ko weltana gol jama on fop tentini diaspora men o weltanobe murahadu molana iski mabbe kawe mabbe do balli tangal ko non gadi ko be hebi lo modja be adda calcium parce que mi do nawni ko be mbudi on ara haray ko dum mi landibe calcium ko war buy buy kisan kisan ko yogaydi kongudi do wonno ko holli mamadou baylo diallo nodditirtedo gido fulbe bawto suudu nyaawirdu ndun kallon accitudemo be fawno mo non duubi didi kaso leddi jeddi kaso nyaawlango yobugol alamani bawo be jogade lan e hore togni dido lebbi sappo e jeetati e balde jowi tumirammi complot e complicité attentat contre les institutions de la république fernando alpha conde haray woni ka sariya on yurniti murandun tawi togni den pellet ko togni haray non be wayli be yaari wonde mammi do tawa e wadugol propagande jiga réseau hulbingol jenjina laamu ngum fewndo on say haray ko du wadi be kondanimmi ko wiyete kon duubi didi haray non 7 mois de sursi e yer ko mi wadi kon ka kaso ko bawto non suudu nyaawirdu ndum kalum yurnitaade ndu muraadu do woni ko be acciti kanyum gido fulbe be yurniti ke tay tuume wadaade hore o tigiden ko tuume mawde Allah wadi kambe be yali ko laabi haray ministère public on hollaali be ko laabe mum haray be tanni kambe ko be yi kon e murandu haray be tongiti men kono non be wadi men sursi mo lebbi jeddi haray si men wadi fayere telemak sariyon haray wonde mabbe waway men taw wadde lebbi jeddi din din non timmay ko taw si wole fi nyaawore nambara ma problème kala mo men watti tawde o hetti hore makko e juude sariyon mamadou baylo diallo nodditirtedo gido fulbe woduno ko fewtini jama julbe ben ko weltanagol jama on fop tentini diaspora men o weltanobe murahadu molana iski mabbe kawe mabbe do balli tangal ko non gadi ko be hebi lo modja be adda calcium parce que mi do nawni ko be mbudi on ara haray ko dum mi landibe calcium ko war buy buy kisan kisan ko yettore Allah ko yettore Allah welo welo gonno tiidi mi hetti sonna jango vraiment mi do welti ta fu ye guddu ka ngesa mi tawa ko mi fala do wonde remo tigi tigi mido hatto jine tracteur wal dum kadi ko mi fewtini ko laami be fewndo do be yobe wallam men ngendo tracteur wangal men nato ya kundara men rema are ko dum sonna kanyum gido fulbe suudano welo welo mungon tipude ko tawata kon modi makko woni ko accita welo welo gongo ala hatto de quoi bo wata sifade parce que ko nyalande de mi boyuno habbagol mi hande way nugol go alhamdulillah mi yettimo kanko Allah holludo la ndeɗo ñalande mi weltanike jama tambitiɓe lamɓe e ndero ɗo moma feƴƴuɗo ko ñalande nde mi habbinomi ganduno neɓama yawa kono mi hiayno nde inchallah mi weltanike jama o fota fotana seeɗa fiyonnum jama on ɓe tambitike men moƴƴana seeɗa moralement financièrement ɓe wallitike moƴƴa moƴƴana seeɗa mi weltanike ɓe foof torike kanko Allah yo yoɓuɓe ko ɓuuri moƴƴugol e joddi tuta kamen la phase qui vous enseigne.